Assalamu alaikum. Are do weltana modda wonbe chibude fodi a image e Tidjane la puissance. Donc pareil kono mi ari yewtu golen do e do ngandi France fala ka itude ko rema be Afrique. Est-ce qu'on famille? Donc et pourtant bay be hebi intérêt mabbe bilan tangini notum be hebi intérêt mabbe ko be douano ko hebude. Donc fayi be force de situation pays africain ji do fu konto mi e no data de fi wata France et to hande kadi ressources mabbe naba ko mabbe parce que ça y be puujini en be jatti ressources men ni be nabi be transformi ko mabbe ko mabbe woni paradis presque. Donc ko tawde on en africain be e wuri tagite men dum taw ko go taw go kadi en africain be en jomnindirajo de kambe déjà be wadi be créer be union européenne enen hay union africaine mawdu hay jonnindira juude ko sakkito dum do tout dernièrement do gite jama uditi ka ko sakkito dum do gite jama uditi o manipulation Europe ko be jokki kon fi Afrique ko France go Europe go développer, c'est vrai, paysage Europe buy développer mais ko à travers Afrique sina dum France on andi France ko hari ko pays ko benata kon onno benata be giti hay onno be halirta don ko polar. Donc nini ko hombe nini darti France fi wata be gettu ressources di mabbe himbe na bako mabbe ko Burkina Faso e Niger e hondo kadi e Gabon e hondo kadi innete kadi e Mali Bamako sera mais la Guinée la Guinée be wadde kala ko be fala pengo yaw ko français jo armée français on ino heewi ko men de nyande en wadi live en inni de doa enen kadi barangol be mais e ronkani du Mamadi Doumbouya ko armée français itteten ko mere en wawata dum no en ronki du ittugo centre militaire ndo ko France jiloyto den en wawata dum ande hande mi la weltani Burkina Faso parce que gila be wadi o coup d'état mabbe kambe leydi mabbe ni démocrate nyibi ko leydi mabbe ni Sénégal kadi kambe kadi be darti be inde yo armée français fo mo hota ko mabbe ande kadi be ala edumana pardon ka ande ko Sénégal darti haybe ne bal ko welami haybe yetti lango haybe yettali 6 mois 7 mois mais à travers no be wakili kambe enen la Guinée hiden jodi hiden dara ko fewndi kon immole enen kadi wakilo den itten genton hette hore men ardi do lendi wo dara enen kadi ko no walle tay malgré rado ta ko be fop nde wodare bayi den collaborer de mabbe mais ko no do den warugo enen kadi immole réveiller mo ya be da be hettino hore mabbe ha be lanni kambe be puujondire France fi wata ressources mabbe di yaw France enen hiden jodi iden ronkani ay hore men no Mamadi Doumbouya o e luneti wil mum e hiden ronkani on no yo immo yeso men kon no wakilorto de en si wata yaade taw en si uta en fu daki taw fus e fu daki comme fus laawi dino faadi accident ji no wad ande mi nani ko feddi ko hande kadi bambe to hamdallah kip koza men nani hande kadi ko feddi kon donc ko duwade jonni ndire juude men itten centre militaire on e ka se itti jon centre militaire o inna alhamdulillah di kat je Range Rover je Lexus ko be sodanta population yimbe sedabe be jonna à 99% ino tampi ender lendi. Est-ce qu'on famille ko hediti ko non ko hetto dum ko zero non e ka